ko jaylembi ɗo ko jaylembi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobiraɓe sakiraɓe on kofnama on gadanama barka be watango min hakkilo. Hande ɗum alarba no gasego lewru yarkoma hitande 2020 ɗum wakkatire nde waɗugo guide ha dow jeyleɗe leddi Cameroon daga Code Radio International non bo daga Hausa Fulani Radio International. En puɗɗira be jeyde wiyetede L'Oeil du Sahel, jeyde nde kawtal waylari leddi Cameroon. Jeyde nde ɗo famtini en ha diwan Seba to wayla nder Diamare. Maire en kamɓe on tumama darnugo dede yago yeso kuuɗe ɗe dawla en tawan ha bilitol 11 e non bo nder diwal Seba to wayla majum ha nder mayo Danayi liɗɗi warti yatake ha nder luuɓe ɗe yaguwa ha bilitol joɗiɗabol en jangan ɗon majum e non ha jagorgal ngal halfitina ekkitinol e bawki nder dawla ɗon man bakin no jawo on no tumama wujjugo ceede ko yahanta bakin millionji 219 ɗe franc CFA. En ngaɗa gite ha nder jayde wiyetende L'Oeil du Sahel ngam bo famugo kubaruji ɗin non bo kubaruji goɗɗi. Repère kayum bogal muɗum wi en no ƴarol ngam faddugo cancer ha reedu ndu daygol. ƴarol ngol salama be sembe ha gal wakkere e nde haykaliru ndu obala ɗume on waɗi en tawan ha bilitol 10 e bo ha bamenda jagorɗo mo halfitina denal ɗo laɓɓitina dow ngulu ko waɗi ha salndu ndu gendarmerie national. E singan kayum bo wi en no ƴarol ngam faddugo cancer ha reedu ndu daygol haykaliru ndu katolika sali. Dawla leddi Cameroon maɓɓiti orgal ngam bo ɗum ƴara ɓikkon rewɓe marɓe duuɓi 9 ngam bo ɓe padda ko'e maɓɓe ha reedu ndu daygol be nyaw wiyetengu cancer, amma ɗon majum ɗuɗɓe cali non majum bo laati ha haykaliru ndu katolika. En poti en bijita ɗon man ha bilitol 3 gal wakkere nde jomorgol ha dow téléphone ji Paul Biya ɗo heƴita ummatore muɗum ɗo on ko jende nde ɗo wi en ha bilitol muɗum joɓol yettugo bo 9 e ko santé kayum fuɗo wolwona en haala jamu, amma bo ɗo laati jamugal wakkere nde dabbaji nyaw wiyetengu peste hani ngu meede gal wakkere nde be'i e non bo baali ko yahanta bakinno millionji 5 on no dabbaji ɗin tammi ƴarego. Mutation kayum bo wi en ha Camerco kawtal ngal suklanta piiroje ɗe leddi Cameroon ɗo tawe nder gargada ha tammude ɗume waɗi ɓaawo ko ɗum fuɗɗiti kuuɗe majum ardiɗo yilirde biyeteɗo jifenji kuwotu ɗo famtina ha jeyde mutation daga bilitol 7 yettugo bo 10 dede e kuuɗe maɓɓe. Le quotidien de l'économie kayum bo wi en no luuɓe ɗe dawla leddi Cameroon kawteɗe kuuɗe ɗuɗɗe on no haɗama ngam bo ɓen man no e cakkini e kuuɗe ɗuɗɗe ha nder leddi ndiɗo bakin duuɓi 2 ɓe fotayi heɓugo luuɓe ha nder leddi Cameroon. En poti en paama ha bilitol 1 jayde wiyetende Le quotidien de l'économie. En jodagal wakkere nde faggudu majum e ko maten kayum bo wi en taxe ko bo mbiyen no jomorgol ha téléphone e tablette ɗume on waɗi dawla lorti ɓaawo. Jawabuji ɗo tawe nder jayde ndeɗo non bo kubaruji goɗɗi ko larani faggudu. Le quotidien réalité plus kayum bo wi en Nouran Faustine yaware ɗume hokkete ha yotti be huɗugo CRTV Cameroon Tribune e non bo Matomba. On no cuɓaɗo bana député jo ha saare Assemblée nationale daga 9 lewru ɗiɗabru hitande 2020 Nouran Faustine on man dedei wurtugo mako ɓaawo ɗo laati be waddugo kuude ko nandi e majum. Jayde réalité plus ɗo ƴama ha toy Cabral Libi ardiɗo mako ngam bo lornugo mo ha dow lawol bongol daga bilitol nayabol yettugo jowabole en paman kubarwol ngol. Nder jayde majum ɓe mbi en no Laurence Yewu Monte laati e lewru hesuru ha onkam daga bilitol ɗiɗabo yettugo tataɓol jayde réalité plus en paman ko waɗi o laati lewru hesuru majum. Monde professionnel kayum bo wi en boliɗe ɗe Martial Sanha Njedum on majum wi kuwowo mo wala syndicat laati bana to silamyel ngel wala ampullo on taweteɗo ha nyawordu ndu Douala Bonaberi windani ɓen huwoɓe ɓe ngala nder syndicat ha nder wakkatire ndeɗo. En paman ha bilitol 3 jayde Le Jour kayum bo wi en trisomnie 21 ɗum inde nyaw on ɓe mbi en nda ngendam saaro en marɓe ɓikkon nyawkon be nyawɗon majum daga bilitol 1 yettugo 3 en paman no haala jonde ɓen majum do ande jirgi ha Ezeka duuɓi 4 ɓaawo ton ɗume on ɗo tawe en poti en paama ha bilitol jowaɓol Le Jour.
lusuwarti hebdo kayum bo yaari en no ha layɗe ɗe leddi Cameroun waɗugo salndu ndu soppugo leɗɗe nder layɗe. ummatore betare o ya wi kay ha dawla leddi Cameroun ɗume waɗi en poti en paama ha bilitol tataɓol lusuwarti hebdo ha kuuɗe commune Okola. ɗum waɗi yettore mapindire ha maire biyeteɗo Vincent de Paul Noah. le message kayum bo wi en huwoɓe ɓoyma en ha DIT ɓen majum wondiɗiraɓe no be Boloré dedei jonde maɓɓe ɗon man ɗo renegal wakkere nde saare nde kiita ha cour d'appel diwal Dande Mayo. ɗum ɗo reni wurtingo boliɗe ɗen jango alhamisa ɗo. en poti en paama ha bilitol jowi tataɓol signature kayum bo wi en no soyde narraɗa hakkunde Fecafoot e non bo ligue professionnelle du football ha leddi Cameroun foot wato Feka wala ko yaliyam foot ko luuti Fecafoot ko suklanta pijirle tamre nde kosɗe. en paman ko suuɗi nder boliɗe ɗen ha jayde wiyetende signature. Camer Presse kayum bo wi en waɗugo pondi nastugo cuuɗi jangirle towɗe ɗe leddi Cameroun potal hakkunde diwe nda geɓe ɗen ɗe ɗo mettina ɓernde gal wakkere nde kawtal woylari leddi Cameroun. en paman ha Camer Presse e bo gal wakkere nde ngalu ko bomi wiya finance no ɗaɓɓita ko yahanta miliyarji 35 cede franc CFA. le quotidien émergence kayum bo wi en yaago yeso be nyamale ɗe leddi Cameroun. leddi ndiɗo laati ɓurduɗi nder lesɗe Afrika margo nyamale gal wakkere nde leddi Chine arandejum on sigo dundudes e duniyaru. banque mondial wurtini inɗe lesɗe marɗe nyamale gal wakkere nde leddi Chine majum leddi Cameroun ɗo tawe be ko yahanta miliyarji ujune 5. en tawan ha bilitol jowaɓol e non bo kubaruji goɗɗi nder le quotidien émergence. Cameroun Tribune kayum bo yaari en ha cuuɗi jangirle towɗe wato université. ɗum ɗo yawɗina dow jahargal limgal ha wakkatire nde ɗum fuɗɗiti jahargal jangirle majum. enen bo nder leddi Cameroun ɗum ɗo yaha yeeso be limgal jangoɓe man e nden hikka ɗo ɗum wari be wakkatire nde COVID-19 daga bilitol 16 bo yettugo 17 jende nde ɗo en paman. ha ko larani kuuɗe ɗe dawla bo bakinno kuuɗe 80 on ɗum darnama ha nder leddi Cameroun. jagorɗo nelaɗo mo halfitina luuɓe ɗe dawla on majum larti ɗiɗi kuuɗe ɗuɗɗe on ko ɗowtanaka bana no hani. daga bilitol 10 yettugo 11 Cameroun Tribune en paman nokkuje ɗe kuuɗe majum ɗe on ko haɗama kuuɗe nder jayde wiyetende Cameroun Tribune. sobiraɓe sakiraɓe ɗi on kubaruji taweteɗi nder leddi Cameroun nyalomare hande ɗo ha nder jayle meɗen. to on giɗi ɗe jalɗire ha nokkuje ɗen filata jayle ko bo sengotire be laabi laylaytol. tata ngoyte bo sengotirgo be Hausa Fulani Radio International e non bo be kode Radio International. on jarama. ko jayle mbi ko jayle mbi ɗo ko jayle mbi